Jamini hope arrobe men bitini mabe men bitini babe ali kama kama ali kama men jamini be ko wuri mun dum ala Allah jarama on jarama padi fop bo wi on bismillah bismillah no gardon do ni bo weltinima e hebbing e weltare bo weltima buudum e kaddu weltare moy on bismillah ha burana on to modon dum do dum non wadi boyama halede boyama ewede depuis ha wono mangal en imburi ko ginnemi sabu mangal en imburi wadanno politique yawo ya hando yaade reedo Allah wado ina wattani yo nyaawoy caayde kawri dendi kawri kaldi kabodi Allah addi kala ko addara itto goddo to wawatan mi itto addani dum do do dum ko du'a mawdo kala ko do tumbe ha e der buunya mangal on biama bismillah e kaddi weltare wassalam Mi salmini onon gardube ministre Moussa Balde. Mino on salmina e dow inde jargaaji son sinchangeji buña mangal. Min beltima min duima. Sabu Moussa Allah wadi no min jidirno bo gilam bo fuddi laamu min nangi ga baa makko. Bo yottaaki do min jottaaki do makko Allah addi bo hande haaga amen mi weltima dum tundu sin jangeji ndu fop caaye mu yende yaado e hede caaye chapantati ko jolli de ngayka ben fo non kongol mu engol dini do bay non Allah wadi Moussa Balde ari jargaaji di mbiyo woda ko jantimi ko e inde jargaaji caay chapantari e kalam min fuddi ciara haji pido do dari den do fuddi madina adul haji pido do dari den do fuddi alim samba haji pido do dari den do alaado wadi pon mbalido joni non min bulli kala ngardo ga e politik janti men nan min biya dum ko min pala ko gede tati de gede tati min bura faale minen pala ko heewi kono non ko buri min satude ko min kala lawol min gala dum hay min kepta lawol an kam bo min keba pon badido min keba do min takira ga ko mayo ga ko changol daron fami darido do rewbe no be poti do si debbo redu har redu fidi dum do han Allah dandu bo beyna ga kala ta ko gambo beyni bo horo dadde hopital arado hono bo yottini rewte bagadaje wala ciara wala fafakur wodi e modon gandube do fafakur do ko sar digel wondo boddaaki kono si tobi hen il faut min de wayado ha fa fakuri de min gara sar digel salmini delegation Moussa Balde o min de zone sinchangeji o ha ya ga ko ladde de Moussa Balde nam fo andude min dabbi tubaaji min rewbe be min dabbi tubaaji ko min liggori namo wallu min en foras rewbe zone sinchangeji e fala liggade kono ala materiel ko liggori jonnon min keedi Moussa Balde baawo namo tinna mo walla rewbe be minen fala goddude kono min kebani ko min golliri mi salmini nyaako Balde e delegation Madina o mi weltima buy buña mangal ha min beltima ala mbiyo do ni meeda fumude sarnde kon non ha ala ko Allah hori minen faalno minen ta ko leriide nyaaloma mbo yotti do mbo wona do ha sen korti gidel ndemo yaha merdi di min calmini be oda goro merda mo on ko bidda me idi Balde on ko minen godi dum ha Moussa dina andu rewbe zone sin jangeji ko tampe min bawra do hande kabir bimbi ha nange mura sam minen ala do min ketti minen pala liggade min gara ciango la min goldira da ko mayo ndiyam dungu e tedu kono min kore liggade namo tinno mo wala minen fora seji masingaji di fudde masin bobodo gesse kala masin na wawra heborde namo tinno mo wala minen hatta min tampi wassalam ko leda minen do ko inde minen piu
gila ho jargaaji ho ha ho sukaabe ho bi min ko me jarga min won taw monsieur le maire modina monsieur touré no way monsieur le maire mi salmi ni won monsieur le maire antan gidra min min talmi ni ma min beltani mam sabu a wadi golle de min tikano wadat sabu neddo si wadi seeda hanno jare alla ko no wi min jii ko pokkin din da ko a fuddi wadde ponji dun ko nafore amen mi menno wiide monsieur alpha koyta mbimbo minen ga ko min joli hey ene tiye ne pala won dakar ko ne ketaro ko no maddi ha minen kala min jini jabo ko dama min gonno o minen jangide ko min gari min tinji ga si wi amako ladde o min goni han min gadi ko no balle men monsieur le député mboyo yaya tenkinam alori ka ma ko no meto ni badon pon wada bongo al samba mi wada ma wudi atinima alerto a wadi gila ko mawde buno ha sin ta mamadu e di ponji pidi ligge jafo no jengi ko no jengi mi palno ta ko 3e jotti da do ay pota ma wala rezo ko dum gari men do be non tinno de le monsieur le maire la be tinno ay be amere be non jomiri monsieur le ministre be ko unugal mburi tampi hay mule ngala wallu me monsieur le ministre min kali ha mi den pala wullu ko no yeh ho seda sam wadi mule ji nayi do gaddama do mi nani a addi mule ji nayi a okimi merdi mo okimi bay no hunde hale hanane wala ma an kala si wala ma han hale ay minen ko demal me mburi ay fanti modina mi choppo jojo baape minen choppa ngel terangel mi ngala su mo arji monsieur le ministre wona hala ko alter musim ko morji di ngato de ko non ganda minen pala ko buri ni si mi kebi tracteur ji chapande jowi minen pala dum do mi bawa di ga sabu dum ko bawa wadde won dum ko ministre de l'agriculture minen jogino goddo wi anno minen yo ko biddo demo fora wayde ministre Allah wadi o jam ana andi ko Musa hare do de ko sabu si min tinga ma rampingu Musa ana andi ko Musa rago sabu an ma be ko de manno ana re ni are ni onon tan de be hamba da do koyti Allah ko mojjo mi o jamanu yahdo seeda des années 78 ko goddo batin tene do nantine ta ko lemmi ko woral goddo banay fama baye do ko pura anana si mi lebi kasiyan anani mi lebi jamu anani ko han ko jam heledi he warno yima jaw dum assalamu alaikum dental sinchangi ji mi salmini o me juri ma on monsieur le ministre et delegation mu on DRD mi de salmina on mi salmina de baro de jodi de dode si ayande fula du yola ki be tawa njako rembe monsieur le ministre ayi do new daro o je seda jomi kalantama parce que ayi ani horema nangul wadaki réseau ala ndiyam balatam ala cadre de santé marade équipé ala mine mbire zone ala mine zone amé o ko ala kono non ya ko ramada mine koli baya ari so la jabi ma won ko sanji monsieur le ministre wallu mine ga sanjo parce que ko gami mburi ko gami pelleri wurde ha mi maya demal hanki e demal hande yaadari alhamdulillah rabbil alamin holare makisal mbo holi ma gombo holi ma dili ko golle mare premier manda ko awallere me deuxième manda anda banta horema ali gani ma horema ali gani ma fulado fulado e yakori ma mine nyaage ma tinu da awara fo tin bi lahol goro ko do la yo walludum heba feda mine nyaage ma monsieur le ministre ko dungu jaren ni ko awdi woni ndungu anani an rema ko awdi tamda te do won do ndungu dum bendi awdi ala wona tubani wona maro wona gerte wona ay hunde awdi ndi yeye ko no wattu ndemo do kebe kepta awdi sa bu yi tari etaro o buruje jeego e temede jeenay wona ndemo do heftal mo wat mine nyaagi on ballal vraiment mine jaara jaaji am aissatu bobo
waɗi golle forɗe mi jaari tununndu fii mi weltaniima kala ko reenti ɗo jargaaji ɗi rewɓe ɓe e jeunesse o fii mi weltaniima wassalama. Eeyi mi jaari le ministre Moussa Balde e délégation muɗum o fof yaccaani hay gooro mo annda à partir de hannde haa yahiro yeeso ko mbiyatmi ko cukaale ko mbiye ko ɗo ko Moussa Dieye. Kono mi weltiima mi weltaniima Souleymane Diallo ligge ko mbo waɗi ko kañe délégation muɗum o toujours ndiwgol toon ara haa ga mo jogii muñal mo jogii njaajol mo jogii hakkille vraiment si kono makko ni hen yimɓe keewat e golle hee sabuna mbo looɓara mbo sonkara mbo seennara kono wattu no poɗuɗo yo ko noon fonirta. Mi jaari le DG de Soda Gri Alpha Balde mi yettiimo mi jaariimo mi duwaani maama mbo attention mbomo joganii kam ɗo gilañande jottiimi ɗo no mbo waɗiri mine recevoir no mbo waɗiri coordonnéji ɗi haa min njiidi e ministre mi alaa ko mi yoɓi mbo no Allah yommbo mi accidiimo e Allah no Allah yommbo yeru ko heddii ko min mi woni ɗo rowani lebbi jeenayi mi yeri noon no mi yiidi e ministre mi mbaawaani yiido tawa no hane wonaa ɗum haaletee ni ko goɗɗum tawa no yawriino kono noon kalan taw wattu o yonaani ko yoni o weeɓat ɓay no yoni weeɓii yottiima awa probléme o ko wondi minen ɗo zone o piiw wonaa guñaama ngal tan de zone o piiw ko wondi minen ɗo ko affaire tan ligge ɗe rewɓe ɓe paala liggaade ngalaa fehe jogii ɓiɓɓe mumen janngooɓe goɗɗo ari yaa heɓii bakan yahataa université alaa ko yoɓee jooni minen jogii ladde min ngalaa no min liggori matériel alaa minen jogii miijooji keewɗi faro min mbaawataa liggaade par ce que woodi ko manqui heen ngo amen faro ɗo si réglame han min liggoro ndunngu e ceeɗu alaa ko mankara no ñaajii ministre o sabi Allah e hoornelaaɗo sabi Allah e annabiijo sabi Allah ko joɗɗini ɗum ɗo place mbo won ɗoo ko no mbo yeciro en walla en mino anndi wonat sabuna min mino hooltori mbo si koolaa Allah han ko makko fii hoɗum sabuna ko ɓiɗɗo pullo mbon anndi hono heen fulɓeɓe ngorri mbon anndi hoto fulɓeɓe nanngaa donc si ɓiɗɗo pullo wonii to dow wonii to dow ɗiin toon i yahana en ko ɓiɗɗo pullo mbiimi o mbimaami o hoɗum mbatten ko tinnoɗen nanngen haa tira ɓeyde mbo yowde to dow haa mbo telta leggal yo ko dow ko ɗum foti wonde golle meɗen ɗe donc min Espagne jooɗimi mi jooɗaaki ɗoon de ko gaa jooɗimi ko addi haa ngar min waɗa ɗum ɗo ko mi pari liggaade mi pari gollude gollumi han ɓe ngabbii kam mi gollaami mi gollani ɓe ngabbaaki han mi gollani si si waɗaama ɓe nanngii reeni wayii noon waɗiima ko mi jogorɗo artude mi huufooɓe mi holla ɗumen laaɓi ɗi haa ɓe ngannda ɗo ɓe nganndii ɓe ɗiggini mi sortoo caɗeede mi jooɗo mi laaɗo men wona gaynaako mumen kono sinaa ɗuman ɗo hannde mi wontaano présidente mi salino hoole mi faalanoo kaa par ce que min anndi ko onon nganndi kono mbatton ko noon ɓayde ko noon woniri en mbaɗinan noon mballondiren kono wonaa Moussa mballoton nin wonaa miin koye mooɗon koye mo mballoton ni kala mballuɗo hoore muɗum a gañco si a wallaani hoore maaɗa han a yaara ko heewɗi ara e daɗa en honum dannara en ko joom jooɗoro nder suudu muɗum to wiye awa ko Moussa woni ministre ko ɓiɗɗo pullo woni goɗɗo daroto heewa nganndaa o ko boni ho o waɗantaa goɗɗo o moƴƴaani e ho a immiima njahaa kolloyaa ɗum haaju maaɗa o oole ho a yahii to DG a wii ɗumino faalaa aawde walla ko ɗum ɗo jogii ɗiɗo hectare ɗi paalaami remde mboyemaa yo noo non si ɓe nganndaa ko paala en ko han hono ɓe mballirta en ɓe nganndaa jooni njahaɗo ɗon ɗi anndi haalanii ɗumen ɓe njiyii suusi on ko ɓe mbaawi yo ɓe mbaɗa si ɓe mbaawaani han ɓe njahat to mbaawɓe ɗo kolla ɗumen miin musibal ammal yimɓe am ɓe ko nii way walluminen feere ɗo ko jokkatmi jokke ko lamol buudi wonni nanngondiri haa yettoye to yettorede gooto pele wonna aaji muɗum donc vraiment mino ñaagii zone o piiw zone sincangeji ɗo
30 et quelques sare ko wondo ko nanganen biddo pullo o gatchen jikku fulbe o enen banta nanganen jalambe urembe fo bande mboppe mo meden o anen biira yo he ay o do on nafara o anda o yana e o le ko ni minedo anduno o yanane be golanta gatchen dum dogati yefiro meden o heew asa u bawo di heewi en kalta face a face ko bawo ran kalten se gatchi kalgol bawo han en kali face a face probleme wota han to si wallama ballalari han debbo yo gagnanto hore mun sardi ngaji watte woyni do ko meta jowi ha bindiyam sen kebi goli jowi jeego jeddi jeerani en gelo do ha nyare wotere en kebani forage forage gari man en jawranin to yeso keben hono ita ko en deman maado ndungu e ceedo wawa wonde sella kinno den kalan ko rema sotte nyamen ngeyen kala gorbe hetana hore mun ta hay goro fadani goddo min ko ongi de palami wadon do koy modon do wona jabe he kaari yoni min ko to ngiwru mi ngarni mi iwri ro mi ari mi liggima ko liggoromi ko kono ko jobe reemi ko wura jimbe sappo e jeddo e meden do wona dum asiri kam do de ko fere de ko tampere ko min tampi don ko ono on tampani ga ko minen tampi samne ko minen gonto laddi ro minen ngandi hono min jogora ton donc den tampere de jimi ronde ngandu mi yimbe gombe don be di ngi waton di ngara e cioda gese ga e cioda gerte enen be meden be di ni don minen minen to ngabi wona ko minen gangi mi me jahi min me mbiyo ko men dabbay ci dabbe ko wubi ro ngal fi honum on bolli ta ko gasso nga modon mbadon modon to no toni sabne normalma ko mechal ne do dabbe ra mechal ci dabbo e mechal ayi mechal ngal way awawi asu ga hedema ndara ho wala wawan wadde no dum ni ro kono si yimbe en jilo he yade e gese meden ni minen men jahi ron men jibini ron bibbe tawiraabe di nin ton wobbe di bolli ro bendi dogaton di garaga a habara sawdu a habata ngodar ga si an joji han biya min kala mi yahi kon si be ngari ha be codi piu na ba man ama minen gonnobe rombe bibbe ngarta ga li gano kala tuba kobe tanen do ko dum woni probleme meden go enen pori udide ko e jite meden de ngujiten noppi meden ni ndare hono mbadde ren nin e hono mbatti sen piji men di ha to meden yara yeso c'est avec un énorme plaisir que je suis aujourd'hui dans la zone dite de Sintangeli qui dit Sintangeli dit de nouvelle création d'habitation de village. C'est la zone qui est sur la nationale qui s'est déplacée ici. Et c'est normal donc qu'il y a des difficultés au départ. Mais comme vous le savez, le président Macky Sall, dans sa volonté d'avoir une politique inclusive, un Sénégal de tous, un Sénégal pour tous, est en train déjà de faire la route Grabo Fokakour Medina ne pourra pas être une route goudronnée, ce qui va vous désenclaver de façon fantastique déjà. Il a créé des programmes comme le PIMA, le PIDC, qui avec les maires des communes concernées sont en train de travailler pour une électrification massive, comme le veut le président, c'est-à-dire l'électrification universelle du Sénégal, pour qu'on ait ici à Sintangeli aussi la lumière. Et le ministre de l'Agriculture que je suis est très heureux de trouver ici aujourd'hui une coopérative de 2000 membres. Comme j'ai l'habitude de le dire, si un tracteur coûte 20 millions, c'est difficile pour un producteur. Mais si vous êtes 2000, il suffit de 10 000 par producteur, vous avez votre tracteur. Et un tracteur, il peut faire presque pour 500 hectares. Donc, je vous encourage. Je vous encourage à faire vivre votre coopérative par tous les moyens. Et le ministère de l'Agriculture, avec tous ces programmes. Nous avons ici le Proval CV, Younous Ambalo, il y a la direction générale de la Sonegri, il y a le coordonnateur régional de Kolda et tous les techniciens qui sont là. On fera de notre mieux pour que cette zone agricole puisse participer au plan Sénégal MFZ. Vraiment, je voulais dire ça. Comme je disais, il y a mon oncle Sekou Sow, il y a Malan Seydi qui est aussi originaire de mon village. Donc ici, je suis un peu chez moi aussi, hein. Donc je vous salue et je vous remercie.